weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusan yoni to korka ƴela to gawi nane to madina alheri to guetema to fasu deɓe to kuñankari to lumba ñalbi to ɓohe ɓaleje ko on takusan juula ha to duɗala ceerno abou ahmad bachirou ba to Beirut awta a woni Beirut e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardeni kabaruji men to leydi Mauritanie to teskama toɓoji kewɗi ndiyam caami e yoga e région ngaji e guura taweteɗe e nder leydi he to leydi Sénégal yimɓe tato mbasi pittali men e seppoji bannoɗi hanki ɗi taw ko seppoji ɗi galda e yamirore to leydi Mali en ma en jaa to leydi Mali noon teskama tigui tafgol toon catala biyetegal AIGE halfinaɓe ko fate kala ko fate sumgoji e nder leydi he to leydi Côte d'Ivoire yimɓe laamu ngu noon kolliri tigui woni yidde mabɓe e fandare mabɓe ko ɗo e capantati lewru korse gonɗen ɗum denda hay nder fusée goto Côte d'Ivoire naɓe hoto heddo e nder windere he kala kabaruji men joolam jaɓiri ma en jaa ha to Afghanistan ha to Bangladesh bisimilla mone ketki hotodirte joni jañoɗen hayo bela mi dañi bela mi joftay bela ko ɓatake ummorade e docteur Djibiso le grand guérisseur docteur Djibiso docteur de Kidira ko safriyanke ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa le grand guérisseur docteur Djibiso ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol on safra wonduɓe asthme diabète tension hémorroïde wonduɓe fibrome dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala le grand guérisseur ne yawnani ɓen wonduɓe e rafiji worɓe ustaraɓe goragu e wonduɓe éjaculation précoce le grand guérisseur ene yawnani ɓen deedi guttoji deedi musoji keeceje musoje e koyɗe guloje kala e ɓandu ƴakkoru le grand guérisseur docteur Djibiso rafiji kewɗi ɗe neɗɗo foti oppirede rafi mum yaltini o rokkanma ko leɗɗe jara rafi o yalta ha jiira guite maɗa le grand guérisseur docteur Djibiso ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe nder naksot lamorgo leydi Mauritanie to leegal biyetegal Elmina waɗɗani Carrefour Budda hakkude muɗum e nokku biyeteɗo préfecture mo Elmina le grand guérisseur so tawi ari ha fandima ɗon sa namdima étage ñabinnaɓe étage bleu gris ma yiɗon tableau mawɗo no winda docteur Djibiso le grand guérisseur docteur Kidira ganda tigui a yettima so tawi a fandima ɗon walla to mbawɗa wonde kala so tawi aɗa yiiɗi jokkodirde e makko le grand guérisseur numéro uji makko leydi Mauritanie mbatta ko 34 83 26 89 so tawi aɗa yiiɗi hebdemo to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mali mbatta ko 00 223 70 85 72 47 so tawi kadi ko numéro makko leydi Sénégal ko 00 221 77 244 92 81 le grand guérisseur docteur Djibiso ene wiye kelene mum kala to leydi mbawɗa wonde e kala continent so tawi on pamodiri omo waynodema leɗɗe ma ha jettuma le grand guérisseur docteur Djibiso ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ɗum noon badden dando faade makko musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere jaɓɓoɗen gorel teya gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to koridinora ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ala rewam
ala effet a wulna ndiyam ma ha wula jaw ha fasa gitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya an joguiɗo AVC walla jogui cardiaque ɓandu wulor ɓandu jaaɗoro mo nangata taare caɗele gorago tuƴiɗo ko fiiɗo koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗoro ɓandu wulor an donkuɗo yaade jama e juma jokkoyɗe enɗam gam koyɗe musoje jokkodir e gorel teya an neɗɗo tuƴiɗo so tawi aɗa yara gorel teya gonata koye foccade ha mbiya liw sa yiiɗi jokkodirde e gorel teya sa yeehi to site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com ma janggan hoore maɗa sa jangi ma yii toon kala ko gorel teya safrata so tawi ne yaade maɗa mbaɗa commande mo jiɗɗa kala e nder oɗon site maɓe jaaboma ko ɓuuri yawde sa yiiɗi hebde tongoje gorel teya so tawi ko to leydi Sénégal gonɗa 00221 77 631 71 68 ɗum koto Touba nototoma ko biteɗo Moustapha Mbacké so tawi koto Kidira woɗɗani leydi Mali galle ceerno Habous Diallo 00221 77 554 75 54 so tawi koto leydi Gabon gonɗa Libreville to jeere Mamboje ko taari ɗum kala Demba Sy mbatta ko 00241 077 12 45 51 so tawi koto États-Unis de Amérique Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa ko Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbatten haqqillaji men e gorel teya kala leydi ndi gonɗa gorel teya ene ɓuuri ɓattitadema kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir sappo e jeetati lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawol yiide en to banggue nate ɓosoje woni YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abouba kabaruji men e ɗemgal pulaar ko adi kabaruji men noon ɓatake rutude duwaw hono ceerno Oumar Alpha Sy e almami Jumamo Likseyba kañum dendagal miñiraɓe mum kala tawateɓe to Likseyba gorgol e to mbawi wonde kala hono ceerno Amadou Tidiane Mamma Cissé Sy e tawateɗo to Nouakchott kañum e miñumen hono Ghali Bayla Kane tawateɗo to leydi Côte d'Ivoire kañum e miñumen to mbawi wonde kala hono Abou Hamma Kane to Nouakchott e dendagal miñiraɓe muɗum e mawniraɓe mum kala hono ceerno Babi Bayla Kane to Likseyba gorgol kañum e miñiraɓe mum e mawniraɓe mum kala Ghali Abouba e galle mum tawateɓe to Nouakchott e mina ndenta minen kala noon emina dutta ona duwawuji dendagal bandiraɓe darinoɓe kay kila arnoɓe guenayse arnoɓe duwawuji arnoɓe wirde e noddunoɓe to banggue téléphone aji e duwinoɓe groupe aji ha e nder réseau ji sociaux ji kala caggal jaltugol aduna bani men debbo hen banggue mawni men hen banggue miñi men hen banggue ɓinguel mabɓe kadi hen banggue biyetenoɗo sokhna Hadja Mamma Cissé Sy jaltunoɗo aduna o to aljuma to Nouakchott o wiro yato Likseyba gorgol ɓe mbiyatana yo Allah windanona baraje on jokki en ɗam yo Allah jokku balɗe mon allahumma amina habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puɗorɗen Sidi Ali wula Moulay Ahmed wula Didi ko ceernajo mawɗo no fewi dowlunoɗo e nder leydi Mauritanie gardinoɗo mahadara e hela Didi mo guiru tawateɗo to wuuro guiru omo yalti aduna noon guila alkamisa ɓennuɗo o tawi kadi o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeetati e
duuɓi ɗiɗi geeru noon ene tawe e nder région mo Asaba ko gila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeeɗiɗi woni 1987 faade ñalawma o yalti aduna ko kanko jangguinanno toon qur'ana e sharia kala o lomti toon noon ko kaw makko cosnoɗo oɗon mahadara biyeteɗo mbi kaw makko biyetenoɗo saha toon to qur'ana noon toon noon ko qur'ana e sharia kala jangate toon dendagal sanɗaji janggoji toon foof noon ko toon kewi kodde ha jomumen keeɓa ha ɓaara hano hannitani hollirama noon on mahadara ko ɓoyde no fewi saabu kay ko guila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe tati ko guila nden mahadara e heela diidi ko guila nden o tafa eɗen mbiya tan kanko jaltuɗo aduna o nde Allah yurmotomo yafumo harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen catala halfinaɓe ko fati rewidade e ɓedde tuɓoji tawde e nder leydi hen Mauritanie ɓe kolliri tigui aljuma hanki o 17 korse hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi toɓoji kewɗi ndiyam caami e nder yoga e guure e yoga e région ngaji tawteɗi e nder leydi he ha tengti noon to hoddela sharqi guure kewɗe noon toɓama toɓoji kewɗi ndiyam no fewi kewɗe majji kay keeɓi kene ɓira kene ɓuura capanɗe joyyi millimétre so tawi ko basi kunu ɓe keeɓi capanɗe joyyi e nayyi millimétre wuuro wiyetengol lehseyni lebbiyata ɓe keeɓi capanɗe nayyi e joyyi millimétre wuuro nema heeɓi ko capanɗe tati e joyyi millimétre el matara heeɓi nogas e jeenayyi millimétre ha si e tilam heeɓi sappo joyyi millimétre ha si baba ko millimétre uji nogas bey bakar heeɓi capanɗe tati e jeenayyi millimétre jiggeni heeɓi capanɗe nogas tati millimétre e helen melesa heeɓi capanɗe nayyi millimétre ko noon kadi jamma bedɗo ɗo henne noon ha fayi subaka hande yoga e guure tawateɗe nder gorgol ha to guidima kala ko ha to wiyete guidima kam ko wayno liksebe en ka haydi en kala teskama toɓoji kewɗi ndiyam caami toon ma en gartu hen kabaruji men ñalawma janggo so tawi kay Allah luɓena wonki hande en kabaruji men ɗemngal pulaar ha joni to leydi Mauritanie keddoɗen sonnel tesa le prince Faysal ibnu Farham ibnu Abdallah al Saoud ko kañum woni jagorgal leydi Arabie Saoudite kalfinare ko fate gueɗe caggal leydi o hirdi aljuma hanki o nakchat yaɓande kay leydi makko o arno noon ko jillu makko taw ko jillu makko ñalawma timmuɗo woni 24 heures e nder leydi Mauritanie duusimo noon ha to bowallade diwoje ngal tumsi haw jole lana makko ndiwo kam jagolgal leydi Mauritanie kalfinare ko fate gueɗe caggal leydi hono biteɗo jagol kalfinare ko fate gueɗe caggal leydi hono biteɗo Mohamed Salima Wul Marzoug wondude ambassadeur joɗaniɗo leydi Arabie Saoudite e nder leydi Mauritanie e woɗɓe ha joni ko on fannu keddoɗen général Annan Hamida Mohamed Omar on ko jagorgal leydi Soudan kalfinare ko fate gueɗe nder leydi e jaccinagol laamu mo leydi Soudan tawatneɗo ɗeɗo balɗe kala e jillo muɗum e nder leydi Mauritanie kankone aljuma hanki kiiɗe o hirdi Nouakchott o yaɓini leydi makko Soudan duusimo ha to bowallade diwoje ngal tumsi hawa jole lana makko ndiwo kam tawa kadi ko hono kolaɗo kuuɓal woni secrétaire général ministère de l'intérieur biteɗo Mohamed Mahfoud Ibrahima Ahmed wondude e sete timmude no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh la Ghazouani ko hoorejo leydi ndi o windi ɓatake dariɗo faade sehil makko ɓi nene makko Mohamed Sisa kañum woni kananke leydi Maroc woni roi de leydi Maroc o na ɓatake noon ko duwanademo yo Allah rokkumo jaam rokkamo cellal makko ha timma ha wawa kay jokkude golle makko so gardigo leydi ndi hano hannitni on ɓatake noon ko caggal kay teskede wonde roi Mohamed Sisa koppiɗaɗo mborosa covid 19 haysine noon koye mbadi haysine koye mbadi asthmatique hollirama tigui omo wonde rafio hono docteur makko keeriɗo mo professeur Lahen Belyamani holliri tigui wonde windirimo repos médical nde o joncoto seeɗa ɗo e balɗe nde fuɗɗo ɓamtude golle makko siftinde on noon roi Mohamed Sisa ne yara duuɓi capanɗe joyyi e jeetati o meeɗino oppirade e lewru juin 2020 o oppirnoma ɓernde e nder leydi Maroc ko adi ɗum kadi en 2018 o oppirnoma ɓernde makko to Paris lamorgo leydi France kanko roi Mohamed Sisa noon addi leydi Maroc guila kay 1999 guila nden juillet 1999 guila nden o lomti e jappere laamu wonde kananke leydi ndi o lomtino noon ko caggal jaltugol aduna baba makko biyetenoɗo
roi Hassana de ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sandria Mergie ko debbo jeeyaɗo to leydi Liban ko ya hujjikkintoɓe Mohamed Ould Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi o jeeya o holliri noon aleda janggo o sappo e jeenayyi korse 2022 ma o yetto e nder nakcota lamorgo leydi Mauritanie o arato noon ma o joddo batuji kewɗi e ɓen wiyeteɓe collectif woni fedde halfinaɓe ko fati hujjikkintoɓe défense Mohamed Ould Abdoul Aziz tumaɗo mbuñari kewni no fewi e dirtinde e dirkude kaalisaji kewɗi o holliri noon ma waɗa yontere timmude e nder nakcoda kanko Mergie o holliri tigui wonde ko Mohamed Ould Abdoul Aziz hoore mum tuɗunoma kaye wonde kay yo jeeguile mayde lewru avril yo wona kujjikkintoɗo mum caggal kayde tuma gueɗe kewɗe no fewi ɗe ndewani lawol e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jen ha to Boggen tawe nder région de Brakna aljuma hanki o sappo e jeeɗiɗi lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi sanga 14 heures woni sanga tiki juulal tisbara pettoje ɓutti no fewi pettande ɓutti no fewi wondude e piyanɗe guurɗe jokkodirde nanama e nder base militaire tawateɗo e nder wuuro Boggen ngo base o noon tawe sara lycée wuuro ngo wona takki kadi e ɓalala bamule wuuro ngo hollirama noon ko cuumu dépôt taw ko dépôt to kuren e kaɓirɗe kewɗe moftono ko on dépôt sumi ene sikka noon ko court circuit woni masse courant saabi cuumu ngu suwa andede noon enquête diadio udditama hen teskama noon ñalawma hanki o walla mbiyana sanga 14 hanki kikiɗe piyanɗe ɓutti no fewi ottari guurde nanama e nder oɗon base dendagal militaire uji wonnoɓe nder hen hay goto ala keddiɗo kamɓe kala ɓe jaltu base o ɓe namdi kadi dendagal hoɗɓe sarɗon kala nde mbawa tigui dartude koye mumen umma ɗon ha heewa hewɓe noon dogui tigui hewɓe juuliyani juma hewɓe kadi e padani bottaji men saabu rentoyde yendude koye mumen ma en ketto noon goto e ɓen Boggenaɓe tawtoraɓe kay ndeɗon fellande walla ndeɗon fiyande wande hanki toon to Bogge. ceerno hammi moƴƴere allah ma seydi Ly machallah marhaba eyyi kañum no nan Allah o no jettori on ni ene wayno hande kam ɓesgu Bogge no didorino ɓerɗe mumen ine daari ne paayi hen sababude piyanɗe ɗe nana elta tan saaha foof a nanat wooda golal dilli kono kam ala kam e o saaha wonande civil en ɓe walla ni militaire en ɓe koye mumen bawɗo widema to nder to ko ni sifori walla ko ni yaari waɗi ɗum ko o saaha aɓena kandi yimɓe ɓe fof e yettade toon ko mbawɗa wonde fof ɓe jaɓata hay ndewa e godoron he fewde on banggue ngal ɗon leegal fof ne wayno wiyama yo dirtu yoga e mabɓe nana keedi caggal canal Bogge o wonande anduɓe no Bogge hoɗiri won hen paari banggue sengo bakaw ngo e wonande wonɓe ñooli ɗo ɓuuri towde ɗo ɓenne kadi jaari noon paari hedde banggue dow o ɓe mbi tan ko yo yimɓeɓe goɗɗito e o saaha hay joni joni won intervention sapeur pompier ji garno kono kañum enne kadi dañani natoyde ko boowal ga e less Djincu he otoji mabɓe ɗi foof nan ɗon kamɓe pompier ji ɗi pompier ji mawɗi gari notitima hen kono e o saaha ala e mabɓe natɗo toon min kam banggue hooram e oɗo saaha ɗo gonɗen mi ala humpito labtugo wiide wonde ko hono ni ɗum lelori walla ko ni yaari gaga ko kabrumi on hen ko e ɗo joni joni noon ɓeɗen eto ƴewde jokkodirde e monsieur le maire mi ƴeewa ɗo wawi wonde foof mi ɓado ɗum beele ene newano kam wawde yettadeɓe kono hay kamɓe foof kam laamu ngu kadi won mintereɓe kadi ɓe jiiɗen ɗo tawi ko kowhoyi towɗi yama tawa ko hedde eelega potata ummorade e arde notitade hen ɓe mbaɗi ɗum kam ñibre ɓe gari no fewi aɓen ɗo ene cati ɗum kono hay goto yettoyaki yimɓeɓe nan ɗo taari nokku o Seydi Ly ko ɗum ɗo kam woni ko keɓɗen hen ko ɓuuri labde sen dañi kadi ko ɓuuri ɗum labde walla ɓurɗo en laaɓede ma en jokkodira muɗum beele mbawon hebde hen kabaru ɓurɗo labde so Allah jaɓima en gartu oɗon kabaru eɗen mbiya tan jaam ɓuuri jama saabu so jaam ñallani juma juuletaki eɗen eɗo kadi laamuji men yo tinno yo nden to wadde base uji militaire e nder hakkude guure saabu kay togui Bogge fayi e leega jarede mawde nan ɗon bo e mawde nan ɗon eɗen mbawi waɗede base uji militaire habaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaden yewni askan wi wondude e wallu Sénégal ko diɗɗe landa lundaji kamɓe kala noon e salanade kay salanede ko fati e ɗaɓɓani ɓe mbenno wadde yidde yuɓɓinde seppo mabɓe aljuma hanki o haɗani yimɓe hewɓe jippima e booli e nder ɗi noon garmi gara hakkude mabɓe e dadiɓe hollirama waɗi hen wasɓe tato hen goto gadano basɗo fittade mum o koto Dakar to legal Colobane o wasi fittade makko noon on basɗo fittade mum ko suka toko so jaro duuɓi sappo e jeegom ko gaz lacrymogène ko kañum tigui weddano ko kaƴum yoɓi
duuɓi fittande makko so tawi ko ɗiɗo heddiɓe ɓe hen goto wasi fittande mum koto wuuro witego Bignoma omo yaara duuɓi nogas e jeetati mo wiyeteno Alexis Abdullaahi Diatta ko kural noon o fiɗa e baggol reedu kanko noon o wonno tigui ummino toon hollirama tigui o ummino koto Ziguinchor walla ummino koto Bignoma omo yinno yaade to Ziguinchor tawtoriyede kaya seppo ngo Guy Marius Sagna yuɓɓinno toon neɓe potti noon e dadiɓe kadi ɓe ɓennude wonti tigui gaari min gara hakkude mabɓe ko hen wasi fittande makko so tawi ko tatoɓa basɗo fittande mum noon hollirama koto Bignoma on noon en keɓani hen ko ɓuuri labde en keɓani inde makko ni kadi ni holno yaltiri aduna so tawi noon ko gadano basɗo fittande mum koto Dakar to Colobane mbiɗen ko gaz lacrymogène kañumma miltiri police ji ɗi beddino ɗum noon yani e matalaji ɗina matalaji noon saabi cuumum o suumi hen o ronda tigui o nawata cuuɗi cafriɗi ko toon walla e lawol o wasi fittade makko goski maguel noon hollirama nawama to aslema ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar e on fannu Ousmane Sonko kañum woni mawɗo lamda Pastef caggal ɗiɗon seppoji noon eɗen mayɗele o waɗi haalande makko noon e oɗon manifestation badɗo aljuma hanki o ha waɗino mayɓe tato e capantati e goo neɗɗo barmude hen o holliri noon wonde kay ko Macky Sall hoorejo leydi ndi ko kañum woni responsable woni sababu ɓeɗon wasɓe hen pittali men saabu o holliri so talamu Macky Sall ɗaccino ɓe juɓɓinino seppoji ɗi hay goto wasata yetti fittade mum hay goto gañotonoki hen saabu seppoji ɓennunoɗi mbannogol to lawol jeeɗiɗi lewru duɗo hay goto mayani hen hay goto gañaki hen oɗo saaha joni noon o holliri oɗon responsable foof rutti tigui koye juuɗe Macky Sall hoorejo leydi ndi o haaɗani ɗon tan o wonde kay o holliri wonde ngoɗo seppo waɗago hanki eko waɗa hanki ko ɗum ɗon e hollirtin wonde kay Macky Sall hoorejo leydi ndi woni koye cilsiltiri leydi ma laamu muɗum o wi kadi par force wonde kay Macky Sall koko ummoto e laamu ɗo e kay e hitande 2024 o waɗi erago noon walla jertago faade leydi France nde nanggata hunduko mum nangga juuɗe muɗum e dendagal afruji woni gueɗe ɗe leydi Sénégal o erima kadi laamu Sénégal nde woppitta biteɗo Déthié Fall wondude Ahmed Aïdara wondude e Mama Diarra Fall ɓeɗo kala ko mawɓe lundiyankoɓe teɓaɓe kay nder seppoji he taweteɓe oɗo saaha joni nder kasoji o waɗi erago noon nde ɓe goppitte ko ɓuuri yawde e yaccere kono noon kadi e ɓen taw ko yimɓe makko witeɓe garde rapproché woni ɓattiɓe mum ɓen fof ko teɓaɓe ne goppitte ko ɓuuri yawde e yaccade o holliri noon o hokki délai kay ultimatum so tawi nden yonti so laamu Macky Sall woppitani ɓe nanggaɓe kamɓe koye mabɓe kamɓe jahata ha toon to kasoji to ɓe mbawa yaltinde ɓen nanggaɓe toon siftinde o noon dadiɓe kay sugila subaka law dadiɓe ɓe hinde gendarmerie mbawino arde couvri tigui woni tartidi galle on biteɗo Ousmane Sonko ɓe kadi mo yaltude guila subaka hay juulal jumati subara ɓe kadi mo juuloyde juma saka noon kay wiide ne yahane tawtoriyo seppoji ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa ha to Touba sokhna Ruqiya Sall ko bannum debbo woni mawnum Macky Sall hoorejo leydi ndi kamɓe jiiɗi yummo e baba o teskama tigui aljuma hanki o e nder Touba lawtodera Touba o wawi bisnede toon noon o jaɓɓama toon o joddima toon noon e khalifa général ɓe murid hono Serigne Mountaga Mbacké hollirama noon jillu ngu koye jillu mbadi ziyara ko ɗum tigui addimo toon o arani goto noon omo ardi toon noon e biteɗo sokhna Nata Sam wondude e goɗɗo ene wiiya Daba Touré alias Daba Macky Sall ko kamɓe gaddi toon noon ɓe mbawi joddade e khalifa général Mouride ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen umima to Touba mbaɗen tabal manggal jeeyen ha to Ziguinchor kettoɗen musidɗo men seydi men Amadou Kébé. Wa aleyka salam ghali Abouba a salmitama kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor hanki dey kikiɗe o finiri Ziguinchor e département Ziguinchor ena wayno marché yew askan mbinone mbaɗa o place to e toɓe mbino IGR ɓe puɗɗorto nokku Lindiane ɓe ndewat ɗon ɓe peewa silas hôpital to ɓe peewa gouverneur ɓe jahanma ha e rond-point garage ɗo ɓe gaymirta ina wayno hanki ɗum laataki nde ɓe ngari ɓe tawi ɗon ɗo place ɗo gendarmerie en ndo ɓe tawi ɗum police en ɓe mbadde maɓɓe garmi ngara ɓe ɗesi folde policeji ɗi noddi renfort autuji 9 goɗɗi ngari jemi en ballitiɓe ɗon no ɓe mbadde maɓɓe garmi ngara ɗon mayɗo o noon maayi ina wayno ko bal noon ɓe mbi warimo ɓe cari noon e leeɗe ɗe hankanti nde wonno taliji ɗi ne keewi ɗo ɓe jeeyi fof ɓe kawra toon e policeji ɗi ina paddiɓe eɓe duppa ponuji e taliji he
eɓe beddo kaaje eɓe kaala kala ko weliɓe Guy Marius Sagna noon on kam yettima e place rond-point garage ɗo nde wonno kanko ardino holɗum oɗo matte yimɓe noon ganda kam ɗo wawi wonnode kanko kam o waɗi déclaré makko ɗon hanki e rond-point garage o wi noon journaliste en ɓe namdimo mbimo an wino so tawi matte ɗe mbaɗani ina wayno match président de la république on jata ha paale jaltinol mo o joni noon ko troisiéme mandat ɓe paadi ha o noosa so noosiɓe e jaɓa koyɗe mabɓe ha to paale to ɓe mbawa yaltindemo ɗum woni ɗiɗo haaluji kaalaɗi goto ɗo maayi ɗo henna hanki goɗɗo maayi to e nder Bignona ina wayno hanki noon hunde nde ruuki no feewi leeɗe ɗe e taliji ɗi fof ko sukaɓe worɓe e rewɓe fof ina jalti kamɓe fof eɓe ngulla eɓe duppa ponuji eɓe kaala kala ko weliɓe e nder hen noon won jaggaɓe hen ɗiɗo jaggira ko dorog ina jogui dorog ina coomode e mabɓe mataw ina jinno nawdude kiliyaneɓe mumen kamenne ɓen hanki armée ɗe police ji ɗi jaggiɓe ɓen ɗon ɗiɗo nde wonno eɗen gandi heccitawel won jagganoɓe lawol Guinée Bissau joni noon koɓe jeegomo hen kamɓe fof ɓe dogui ina wayno doroko o noon jagga ɓeɗon hanki hen ɗiɗo kamenne demesnaɓe ɓe ɓenne jaggi ɓen ɗon e nder macce ɗe ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno ko kewi ɗo henna hanki on saaha noon enen eɗen goni radio eɗen jippo e radio he ɗon kawruɗen e hakkude garmi gara police ji ɗi e sukaɓe ɓe hewɓe noon jaggama hewɓe piyama nde wonnoɓe jogui ko kaaƴe eɓe piidira e gendarme e police ji ɗi ɗum wonno hanki ɗo henna e nder kikiɗe ɗo e nder Ziguinchor Weltare TV musidɗo moon Ahmad Isaqa Kebe gorko mo Mbotto kabruji ɗo fo ɗo e radio Zig FM e Weltare TV Ghali Abouba yo Allah ken walde jaam. Allahumma amina kono reportage ma gasani ɗon to mbiɗa ɓene piye ɓene nanggue an noon ko ɗon dogɗa ɗum noon yettuɗon eɗen mbiya tan bandiraɓe yo battu hakkillaji men ndenen sukaɓeɓe kala sippoji saabu ɓen wasoɓe pittali mumen ɓi ministre tawataki hen ɓi président tawataki hen ɓi lundiyanke opposant tawataki hen ko miskineɓe meɓe kañumen woni mbasata hen pittali mumen habruji men ɗemngal pulaar seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen daddiɓe taw ɓe hinde police halfinaɓe 16e arrondissement Bamako e gardogol commissaire principal biteɗo Yaya Ñambeli ɓe pawi juuɗe mabɓe noon e goto e mawɓe trafiquant de drogue biteɗo Seydou Ba noon jiiretenoɗo jiilaw cattugu no fewi tawa yoga e kala saaha ene teska tigui koye réseau taw ko réseau trafiquant de drogue ɓuurɓe mawnude e nder Bamako jiya laabi kewɗi noon omo wofne e kala saaha nde ɓe ɗeeɓi nanggudemo heewi ko dogde o suuɗoyo taw ko leyɗele taariɗe leydi Mali ko wayno leydi Guinée walla ko wayno leydi Sénégal nde police mo 16e arrondissement o teeɓimo noon ɓe tawi ɓe teeɓimo noon o yiɗino tigui wadde ɓe mbuñaari saabu kay o foddininoɓe omo rokkaɓe fodde 500 000 woni temedere ujunere taw ko franc CFA o ɓe kolli ɗon gam yidde teɓade kayit nanggudemo tigui taw yedde ala e jed tawa o wawa yeddude ko ɗon tigui ɓe namdimo on halis taw woni o noddi goto e gollidiɓe makko nde addantamo on halis on nde addi halis ko ɗon wiya teɓa saabu kay ko mbuñaari woni tentative de corruption kamɓe ɗiɗo noon ko kamɓe iɗi teɓede caggal noon nde ɓen ɗiɗo teeɓa ko ɗon hewɓe kay sirro sakti hewɓe mabɓe teeɓa e oɗo saaha joni eɓe tawi tigui e juuɗe dadiɓe ha joni koye ndin mbaadi keddoɗen Essa Sangare ko faux magistrat woni tigui bannoɗo hoore mum ko magistrat taw wonani ko escroc mawɗo no fewi pattam lemijo walla mbiyen mo wolanteɗo Allah puntuɗo yimɓe hewɓe no fewi omo ñaman ɗumen haalisaji laabi kewɗi no fewi plaintuji mbaɗama e dow makko laabi kewɗi noon plaintuji mbaɗama e dow makko dandiɓe hewɓe inditeji kewɗi ɗi jiida cirola mbaɗino tigui jiilaw cattuko no fewi yiilademo o dogi noon o moltoyi to leydi Sénégal nden o moltoyima to leydi Sénégal nde won noon jikku waddata jomum ko ɗon kadi o jokki nden fenani nde o gollotono so hollide kay e kala saaha wonde ko fo wonde ko magistrat omo funta Mali naaɓe wurɓe nder leydi Mali omo ñaama haalisaji mumen kanko noon dartori e kala saaha ko wiide kay omo wawi wallude yimɓe ha keeɓa
e koɗanɗe ɗe hinde ɗe koɗanɗe tigui taw ko de hinde logement sociaux ji walla saaha o wiya ɓen waɗoɓe kawguel gam yidde nadde fonction publique omo wawi wallude jomumen kay ha mbawa ƴettade ha mbawa ƴettede mbawa nadde e golle hano hannirta ni o namdo ɗumen haalisaji so tawi noon hollirama tigui so tawi kay ko ɓeena policier ji o heewi wiide jomum komo wawi wallude ɗum ha jomum watte commissaire so tawi ko militaire o wiya jomum wawi wallude jomum ha wona au gradé wona tigui martaba towɗo hokkamo woda coopéraji rokkimo caggal noon nde o ronki nanguede nder leydi Sénégal nder leydi Mali mbiɗen o ari to leydi Sénégal o jokki toon nden fenande ko gendarmerie mo Thiès kañuma teeɓimo ɗum noon caggal kadi nde o filmi toon a yimɓe hewɓe e oɗo saaha joni noon omo tawi juuɗe dodiɓe ha joni ko leydi Mali keddoɗen aljuma hanki o loi électoral kesso pour waɗama adopté ko woni tigui lawɗinama tawi kadi ko avec large majorité woni e keewal ko ɓuuri hewde e ɓen wonnoɓe nder ɗum suuduɓe hinde CNT waɗi noon wayloji kewɗi oɗon loi électoral noon kesso darde mum kay e golle muɗum kon fewnidde e sembinde juɓɓinagol sumgoji e nder leydi Mali ha sumgoji ɗi haadi ha sumgoji ɗi mbawa labde ceera wona transparente ɗi gona kadi indépendante e légitime tawi kadi hewɓe gullitta ko loi o noon loi o noon ko tafde organe loi o noon ko tafde organe unique woni tigui tergal taw ko tergal gotal dendagal ko faati kañum halfinte dendagal ko faati e gestion sumgoji bawɗi waɗede kala e nder leydi he ngal tergal noon ngal wiyete ko autorité indépendante de la gestion des élections so tawi kayen mbaɗi ɗum abrégé wona AIGE ko noon ngal wiyete ko ngal tergal noon ngal hinde AIGE kañuma halfinte heblanade sumgoji woni préparation technique ko kangal kadi waɗata ko fati fichier ji électoral ko kangal kadi gérata dendagal financement public landaji dawrugol ko kangal toppitto dendagal ko fati contrôle dépense uji batteɗi e rumaji jaribo woni élection campagne électorale ko kangal kadi fewnata carte uji électeur e kangal kadi waɗata centralisé dendagal sumgoji nder leydi e kala ko kangal kadi ɓayinta résultat ji sumgoji kala sumgoji bawɗi waɗede ko ngal ɓayinta ɗum siftinde on noon e laamuji ɓennuɗi ɗi ko ministère de l' administration territorial kañum hewno yaltinde résultat ji sumgoji nder leydi hen catalla AIG noon ine tawe e maggal collège délibérative e bureau exécutif wondude secrétaire général tawi ko terɗe ɗe ma mbaw tigui nomo yeyde walla subtoyede ɗo e yesso e nder jonde he noon CNT addi fodde capanɗe jeenayyi e ɗiɗi proposition d' amendement e toɓɓe kewɗe no feewi fende fe noon ɓe cakkiti tan ko sudde juuɗe ɗeɓe cuuti juuɗe noon ko fate hollirde sawni jaadi hen walla jaadani hen tawama noon temedere sappo jeeyo e nder ɓen ene jaadi hen tato woni tigui wiɓe jaadani hen hay abstention goto ala woni hay goto wiyani tigui ala hen weeli ɗum walla welani ɗum ko wiɓe eyi tan walla wiɓe ala mbiɗen temedere sappo joyi wi eyi tato mbi ala jaadani hen heɗo saaha joni noon colonel Azimi Koyta hoore transition leydi ndi e oɗo saaha joni téereji ɗi e kayitaji ɗi kala mbattama e juuɗe makko heddi tan ko waɗa ɗum promulgué ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar senno mbima to leydi Mali koto leydi Côte d'Ivoire paɗena laamu leydi Côte d'Ivoire yidde mabɓe kay ko ɗo e capantati duuɗo lewru korse gonɗen ya taw e nder dunde baba adama he kala woni nder windere he kala ya taw kay hay Côte d'Ivoire naji goto ala tawateɗo hen e mbadi réfugié yidde mabɓe noon ko dendagal to réfugié ɗi goni yo gartu haalaɓe jiɗɗo artude kay yo walle arta e nder leydi mum ha timma jiɗɗo heddade heddo toon taw koye mbadi ɗanngal laamu leydi Côte d'Ivoire wondude catala bitengal au commissariat pour les réfugiés wondude e leyɗele kewɗe taw ko leyɗele jabɓiɓe réfugié ji leydi Côte d'Ivoire kamɓe kala ɓe joddima ɓe pamodiri ɓe ciifi sifande ɓe baddi accord ngal kay mi wonde kay dendagal réfugié ji tawte nder ɗeɗon leyɗele kala ene mbawa wallede e garta e nder leydi mumen ha laaɓa yiɗɓe heddade toon ummo e ɗin kawji réfugié ji natta jogade kayitaji réfugié gonta ɗanniyankoɓe so tawi en dokki yeru to leydi Togo aljuma hanki o temedere capanɗe jeetato e jeenayo neɗɗo pewnanama passeport ji mumen kollirama tigui oɗo saaha joni yidde mumen ko laabi soit garta e nder leydi mumen ha Côte d'Ivoire walla tigui ummo e ɗiɗon kawji réfugié gonta ɗanniyankoɓe nder leydi he ko ɗum tigui woni kaldigal pamodiral hakkude leydi Côte d'Ivoire e o commissariat pour les réfugiés wondude e dendagal ɗen leyɗe jaɓɓiɗe réfugié ji ɗi leydi Côte d'Ivoire ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar kabaruji men jolam jaɓeri ko to Afghanistan paɗena jangu wat boniɓe waɗi tigui taw ko jangu Grenade ɗum waɗi noon ko nder temple goto woni nokku to diine isayankoɓe temple mo mbiyata leñol witeɓe sikka
to juulanno e nder temple o noon hollirama waɗi hen mayɓe ɗiɗi jango ngu ko asata hande o waɗi to Kabula lamorgo leydi ndi waɗi kadi yimɓe jeeɗiɗo barmuɓe hen koto Bangladesh paɗena toɓoji kewɗi ndiyam ene camanno ene jokki samde kadi e oɗo saaha joni e nder leydi Bangladesh ñalawma hande o noon teskama no gas e joni neɗɗo wasi hen fittande muɗum fodde million ngaji ɗiɗo neɗɗo noon e oɗo saaha joni koɗande mumen ene tawe yo layru ɓe hen koɗanɗe keeliɓe hen koɗanɗe ko nanuɗe ndiyam hano hannirtini siftinde on noon leydi Bangladesh ene jogui 160 million fittandu woni habitant ko ɗum tawate nder leydi he musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e habrirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to Ziguinchor ko musidɗo men sehil men Amadou Issa Kébé so tawi noon koto karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on